décembre. Désobéissance civile, on a dit en activité, en action, et on dit en marche. Front républicain pour des actions patriotiques. Comme je verrai, on est notre tout monde. Moi je verrai, on est un hit on est. Bautende tawata en fo pays ka fewndi den ɗon bautende tawata en fo pays ange CNFD bautende tawata en fo pays koko mi wiwno on kon goto iwata ka yaasi ara wallito en e wallare hoore men e pulal ko ɗum ɓe innata yirgan hoore ma reeni ɗum si goɗɗo no yirgande ma ɓaawo e français ɓe inna aide-toi et le ciel t'aidera hande ɗo ko addimi ko toɓɓe tati rapidement 15 minutes sago ngaran nde ni yewtane donc senditede moƴƴa naata ɗo yo senditu en timini déjà yimɓe temedere wonɓe darde live on ce qui est très bien bawteɗe andi ari internet on no kupano wanki ɗum ɗo woni toɓɓere meɗen ara nder nden ko ɗum waɗi si internet on e moyen de communication ji ɗi ɗi kupa iɗi hanki jemma ha hande ɗo wo e midi là il est 14h30 quelque 36 pour être exact Conakry ko ɗum ɗo wonata toɓɓere men ara nder nden ko ɗum waɗi si ɓe kupani ɗum ko coïncidence waɗi ka ko ɗum waɗi si ɓe kupani ka sina coïncidence enen e ŋeɓɓan no woniri noon hankin hicci hankin haɗen jogui bananaɗo ala kulli hal e yewta fi ɗum ɗon toɓɓere meɗen ndimmere nden en yewtay fi ko woni feƴƴude ko Sierra Leone ko tawata musidɓe meɗen hankin nangano winaɓegol ka frontiére alhamdulillah en yewtay fi ɗum ɗo yewten kañum kadi fi ko eɓɓuɗen waɗugol Sénégal yeyde franc on kalannode ndu lewru ɗo si Allah jaɓi kalannode hitande ɗo haray ko ɗum ɗo woni toɓɓe meɗen tati ɗe yewten fi muɗum ɗen évidemment hiɗe mari différum to sukunni ɗo ko yewten fi mum fi jannoɓe l'école wiyeteɓe enseignant contractuel nangaɓe hannde doola taw si nangana ɓa kaso yuɓɓidiren ɗum ɗon noon e woɓɓe goo yaltunoɓe waɗi manifestation balɗe no feƴƴi ɗo komɓe woni ɓen kon ɗum waɗi si ɓeɗo ɓe yalti ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe on ɗum kamɓe ɓe nangama ɓeya kañum yaltuno holli mettu ɓernde muɗum kañum nangaka au contraire d' ailleurs konko ɓe landi kon kañum waɗa أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاحف ولكم الويل مما تصفون وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Nous sommes aujourd'hui le lundi 16 décembre 2024. Il est présentement 14h passé de 39 minutes en temps universel. Nous nous retrouvons encore ce matin, ce qui n'est pas habituel en semaine, surtout en début de semaine. D'abord pour nous excuser pour n'avoir pas pu communier avec vous hier dimanche. Compte tenu de la fatigue et beaucoup de choses, de réunions, ça est là pour justement cette journée ou pour les semaines à venir. Donc, ce qui fait que hier, contrairement à ce qui a été la coutume, nous ne sommes pas venus pour parler avec vous et c'est le lieu pour nous de nous excuser auprès de vous. Ensuite, venir pour vous faire part de 3 points et certainement divers. Le premier point, c'est de parler de cette interruption, cette coupure d'Internet et en même temps des moyens de communication, y compris les appels directs. Qu'est-ce qui a entraîné cela? Est-ce que c'est parce que nous avions annoncé cette désobéissance civile à partir du dimanche, donc à partir du 15, ou bien c'est une coïncidence, ou bien c'est parce que nous étions au courant de ces travaux que nous avons décidé de lancer cette journée pour recueillir coïncidence. L'un ou l'autre, nous allons parler de cette interruption, pourquoi il est intervenu, curieusement et par coïncidence, lorsque nous avons annoncé cette désobéissance civile, et surtout que nous avions parlé du retour aux moyens traditionnels de communication, sans compter sur Internet, comme c'était le cas en 2007, lorsqu'il n'y avait pas l'Internet de cette façon-là, et que les gens utilisaient les moyens SMS. Nous l'avons dit il y a quelques jours, et comme par hasard, c'est tout ce qui est en même temps mis en cachot pour ne pas que les gens puissent l'utiliser. Qu'est-ce qui a entraîné cela? Ça, c'est le premier point. Le deuxième point, nous allons parler de cette situation de Guinéens se trouvant en Sierra Leone. En représailles, certainement, les autorités léonaises ont décidé, elles aussi, de procéder à une sorte de rafle pour arrêter des Guinéens qui se trouvaient en Sierra Leone, plus particulièrement
dans la ville de Freetown. Nous allons écouter ici en langue pulaar certaines interventions dans nos plateformes de la part d'un témoin qui a été victime justement d'une brève interpellation, conduit dans un commissariat, les documents qu'on lui a demandé et qu'est-ce qu'il a fait pour que justement qu'il se tire de l'étau. Est-ce que cette situation va durer? Qu'est-ce que les gens doivent savoir par rapport à ça? Nous allons en parler. Qu'est-ce qui d'ailleurs a provoqué cela lorsque nous savions que des Guinéens vivaient en Sierra Leone en toute quiétude, comme c'était aussi le cas de ces Léonais qui ont été récemment victimes d'arrestations sommaires et pour les renvoyer au niveau de la frontière. Nous allons en parler. Le troisième et dernier point avant les divers, nous allons parler de ce que le FRAP, qui est le Front républicain pour des actions patriotiques, ce que nous avons prévu de faire du côté du Sénégal. Ça va être en fin de cette année, plus précisément à la fin de ce mois de décembre. Le 29, il y aura une mobilisation gigantesque de la part des Guinéens se trouvant au Sénégal. Vous savez, le Sénégal, c'est l'autre Guinée. Le Sénégal, c'est ce pays où se trouve le tiers de la population guinéenne, en tout cas en termes de démographie, si on ne parle pas de ces Sénégalais qui n'ont pas la double nationalité, mais dont les origines sont des origines guinéennes, qui sont nés au Sénégal et qui ne se revendiquent que sénégalais. Sans parler de cela, nous parlons là des binationaux, ou bien nous parlons là de Sénégalais de Guinéens résidant au Sénégal et qui sont répertoriés dans les consulats comme étant des Guinéens. Ça nous parle de 4 millions de Guinéens, ce qui est actuellement à peu près le tiers de la population guinéenne, en tout cas si nous partons du dernier recensement. Nous allons parler de cela dans ce direct, et nous allons aussi faire un petit divers qui est celui de l'interpellation aujourd'hui d'enseignants contractuels qui avaient décidé de battre le pavé, qui ont été d'abord brutalisés par des forces de l'ordre avant d'être arrêtés et conduits dans des commissariats. Actuellement, il se trouve certains d'entre eux dans des commissariats où ils ont besoin de soins, ils ont besoin d'être soignés parce que certains d'entre eux sont blessés. Qu'est-ce qui fait que ces gens-là, on leur dit que les manifestations sont interdites alors qu'il y a quelques jours, les travailleurs de l'OGP, des fonctionnaires, étaient en train de manifester en toute liberté. Et ces personnes sont allées jusqu'à faire des revendications et des revendications qui ont été prises en compte parce que le concerné a été limogé pour faute lourde. Qu'est-ce qui explique que ces enseignants contractuels soient, eux, interdits de manifestation? On leur brandit l'argument selon lequel les manifestations sur la voie publique sont interdites. Curieusement, ces personnes au niveau de l'OGP ont pu manifester. Qu'est-ce que cela augure? Qu'est-ce que cela exprime? Quelle lecture nous devons faire de ces 2 poids 2 mesures que fait le CNRD? Nous allons en parler justement. Mais avant, vous permettrez que je bascule d'abord en pulaar pour le confort de nos millions de téléspectateurs qui nous regardent avant de revenir en français. Donc, Karen Mewiri, non? Hande do en ari yewtugol ɗo komi fonduno waɗugo direct on ɗo koye nder 15 minutes kono déjà mi indiqué ɗo message ko wonde ma arayna si wiyama frappe on ɗo nayi pula tugara yimɓe ɓen faala yewtu ara ɓe faala kadi yewtu e français ko ɗum waɗi si ara français on tawete ɗo donc o yafoto no gasa direct on o double au lieu de 15 minutes o wonta finalement 30 minutes araya mi faala taw araya andinti nden iɗe nodditi jama o a frappe wi gorɓe yoɓe immoɓe daroɓe darto fi on ɗum immotoɗen daroɗen dartoɗen ko par ce que CNRD on ɓe ɓodi ha en hewtiɗo joni mois de décembre iɗen anditiro woni wa fewno ɗo ni har jama ko hilni ko dépôt de carburant hari no sumi donc inna hande kadi en andi ɗo goɗɗum impacta e transition on ko ɗum ɗo wonno CNRD ko huuli kon ko ɗum ɗo wonno CNRD ko warirnoɓe ɓe warno on tuma fof ko ɗum ɗo wonno CNRD ko darnirno on tuma leydi ndin sampagol maɓɓe wondema ɓe heɓay wallitotoɓe ɓe mois de décembre kala noyta ɗum kanko Mamadi iɗen andi o arno waɗi yewtere nde o innuno e nder courant premier trimestre 2024 on ɓe joƴƴina conseiller communoɓe e nder courant premier trimestre 2024 on ɓeyni ɓe jonna en constitution mo ɓe wonno gollude e muɗum o pour que au moins référendum waɗu e nder nde hitande 2024 hande ɗo ko balɗe 15 ɗo yo ndu lewru ɗo e nde hitande ɗo yo lannu hay hunde ɗiɗo ko waɗi wo ko joƴƴingol conseiller communal ɓen ɓe tawata ɓen ko ɓe joƴƴiniri ɓe ko fii waɗu golle maɓɓe woni noon iɗen andi gibi ka fuɗɗode kala mo Mamadi Doumbouya ƴetti ka golle ko fii on tigi waɗu golle makko ɗen na e waɗa golle jama joni noon en yi kañum kadi circulation communiqué ji ɗo gibi ka tawata ko waɗuno kon ɗo fuɗɗode ɗu lewru décembre ka tawata temeɗɗe yimɓe ino yewta ɗo joni ni ko e haala temeɗɗe nayi on woɓɓe joni on e wolde fi mum hino maayi e stade ko tawata hanjuni o waɗali yewtere ay wotere ɗum ɗon fu yo waalo maya komi faala yen famote ɗo enen guineɓe ɓe e wiwno yen darno leydi ɗi mo kala e wonu ka suudu mum kono koye suno mango mi woni joɗade yeeso moɗon ɗo humpitagol wondema jama on yalti hay si ɗuɗaka woodi kañum kadi ɓen nano ɓe jaɓi woni ka cuuɗi muɗum kono woodi yaltuɓe woodi ɓe huɓɓiɓe motoji muɗum hande yalti joni noon mi faala yo watta yila ɗo e goɗɗo yo jama kami woni ɗo alhamdulillahi rabbil alamina miɗo e jam ɗo nande yito chauffage ɗo reni courant ɓawanɗo si mi yehi joni mi naati ka nder toilette ɗo ma ka nder ɓuuri ɗo mi uddita e ndiyam mi heɓa wulɗam mi heɓa ɓuɓuɗam si mi udditi frigo on ɗo alhamdulillahi rabbil alamina yo nder ton ko mi wawata ñamde alhamdulillahi rabbil alamina kono onon wonaɓe waɗanede ngo cippiro ɗo hay sina onon ɗum no hanono hande ɗo ko andon tanke ka leydi meɗen ndi hettaki ɗi ɓuttaji konko mi linti ɗo fop haray nafa
nafa sabu koko heba e jananiri mo kala no yidi yo taw kam hetto mo kala no yidi yo taw kam kanyum kadi uttu wonay fi kala hande do ko do woni kame kam woni do ni hande ko do woni kame hande do bibe mi woni jiidade do ko bibe di leydi do hay si tawi nyande ko be wi ay kon to woni leydi mawbe am be ya be yoya si be ari to be inne ko ndetuma won don hotude alors que non si inama ko ndetuma won don hotude ça veut dire na do jeedo hande kadi onon taw be non ko ton wondo ko si on ari ga yeto do me hondetuma won don hotude si ngo cippiro no wadede do fi lagine na de fi menen ngala ko hombo buri hanude immade data no do milandike ko hombo buri hanude hikkade yeso fi do jaba bu yamon fopi de mande ko non taw be ala ndiyam ala kura ala data ala sécurité ala démocratie wawata wadde ay hunde hino dolede kanyum kadi e hore dum no ci dimdo fu wadi ala kono ara ka wonda don hida accitaade wadde ko faalla ko ma hida dabbande hore ma ngure ma don hare no saba kono goddo ara tawa ma hida ka vala ma hida doginde auto wal mara o wutta siflero darna ma ndum siflero do tawata ko an sodi do teni makko mo tawata on no fruasi e mo wuppi o ha hino fungiti ko an yobi taxi ji ko wona yobi rede on teni ko kala ko woni wadde don ko inde ma o do darna ma o to anga sodu da million ji inna ma ya jonno mo kaydiji magal tawata jangude di kaydiji do o resansaka e on commissariat mo yi ko bénévole jo yalti do ni ka quartier mo tawata jangali wada ali fus ko bandino be jetta be borna be teni be anda be darna yeso ma an citoyen jo wondo e wadde leydi ndindi tourna hida fentude gayde hida fentude kala ko fentata dabba nyaamete laabudo hara ko lakkere ma nada jonna bibbe ma be nyaaba ko wuwi odo kanyo no wuuli haram ko woni ko fokko haram e makko o wutta ndu siflero do o darna ma fera da o ina ma jonno mo visite technique jonno mo carte grise jonno mo taxe unique jonno mo dum do o lintana ma don piji busdi tawata hay jonno da mo jo wataadi jangude o andadi si wodi goto manko ko e dum do o sonja ma don o itina ma mbudo hendodi o watta ka jifa makko o yawo tekkino ma fe makko ansi dongal ma boni o hajaka si programme ma retardi o hajaka si reso ma heluno ka buure o tefata si pinere ma fettuno ka lawol o hajaka e dum immo ida ara kadi daroda yeso magazine goddo tippingol ko tawata konkonda tippinde don ko fi o nyamo e ka suudu goddo go kadi ara taw ma ka dari da don inna ma ka dari da don ko interdit plaque wala ala inna ma sabu ko darda do ko be nabete fulier piko pun ara taw ma don i tippina kembuje ka auto alma parce que ko kembu o fala ka suudu makko fi bengo makko si a jonnali mo mbudi di o immo yada e kaydiji ma ni ma o nanga apprenti jo ma o naba mo soko ya taw ko yayo mo mbudi fi ya hetto do awu ja bonna ko lakkere ma wonda da bude dum do fo no feddude lagine goddo ara udita boutique muɗum ɓawti o feerude embouteillage o iwi ka o iwi ha waɗi o hewti madina o hewti matoto ma o hewti saare goddo mo tawata hay windaki ka impôt ara tawa ma ɗon liɓana ma ɗon ko innete patenti on innama sa yoɓali ɗum ɗo mi fermete boutique o par ce que goddo goyno détourni mbuɗi nokkugo yehi naɓe ɓiɓɓe muɗum yew jangoya soodi cuuɗi ka jananiri an hiɗa yaltude suudu ndu sonsori ndiyan ala courant ala lawol ala uddita boutique ma mo tawata on marchandise ɗon a yoɓanimo taxe sattuɗo naadi ka ndin leydi goddo ara tawa ma don kadi hore on taxe don ko inna ma ko ya yobu patenti ya yobu tax konko udditoda kon boutique ma don din budi kadi so hendi kadi ko feccere majji woni hewtoyde o hendo di do nyaama kanko kadi o inna mbahuma don ko don ba nyaamata dum do fu no hebude ma an o gine en jodo ko an hande do hubbini ndu motoru ma hubbini ngal taxi wal ma udditi o boutique ma do alors que non koko mi wowli do fokko hore ma woni rewde est ce que hakke golli est ce que kuddi gollari do est ce que barki waltiti do ene onon don sikka ngo cippiro ngo wonde nge wadude do ko menen ngo wona wadanede do sikka koko mi woni on e noddude do e mudum menen wonbe wadde di live ji do wonbe yewtude yalta ka jananiri yewta o fopo yido ko be holi jama on ko be kupi o internet do sa hebi goddo nawnuno do hande do o tammo be kupi moyen de communication ji din do fop awata noddude docteur jo biddo am fadama docteur are kipa non lambo do fatunde hebike goddo fatike ko yo humpondire tinna a wawata noddude goddo dum do CNRD wa'ima dum do be hajaka kala ko ni urgence be hajaka yo laamu mabbe gon kambe wawton préserver parce que be holi e wi à partir du 15 ko jama imo mo kala fewnu ka chef quartier puji na chef de quartier wondon to mo kala yo salo reconnaître de si goddo ari damtugol maggo dum kala police jo dandum be humpitike dum do noddama be ala wadande didi kambe be ala tifude waday wadata be yetti disposition ji mabbe din fi wata laata hakkunde ma Allah an o wondo ka suudu mo tawata jogaki finkade e kambe jogi be di moyinji do fu kombo mo buri holude
ammo tawata on koko woluɗen ɗo e wi'ali goɗɗo e ƴettu finkari e wi'ali goɗɗo e ƴettu weduru ko wi'a wata yaltu wonu ka nder suuduma kala kadi chef quartier ma gibi hande ɗo yaw puujinoyamo andinamo na o lanɗoma raɗoɗa préfet kala ko ɗum ɗo wi'a taw hay waɗaka ɓe tefali ɓe ƴetti disposition ji maɓɓe ɗin ɓe holli ɓe suusata ɗum ɗo e ɓe huli kono ɓe holli kadi fino yoɓe jooɗo ka laamu ɓe waɗay ko waɗete kon fof fi kamɓe o laamu maɓɓe ngun daɗo anno waɗiri wo ene hino hewti ha kamen ara mi waɗana on tableau expliquana on ɗum ɗo wonde mata yaltu wonu ka suuduma ene a weela ɓurɗa fo ka angiɗa sikka ko an jogi nguure maɗa on mi landike ma ene a sikka ko yaltuɗa ɗon kon ko ɗum woni e waɗude heɓa ko ñuwama e wonɓe siri ɓen fewndo hande ɗo nini ko wonde tuma ɓe wawi heɓude bateau alongal arde costaka maɓɓe hande ɗo ko aide humanitaire woni ɓe addande ka ɓe ñaama duuɓi 10 e goɗɗum ɓeyno e gere ɓe haɗi ɓe wuura kono koye ɗum ɗo ɓe woni ha ɓe raɗi hande o lanɗo ɗo o dogi o seeki an fiinede balɗe 3 ɗole ko ñallal ara nangaldi wi'a wonu ka suudu a wawali ɗum ɗo wonde ka suudu ma holla awa o moyen hande ko lendi miɗo wonde ka suudu en solidarité mi andina ɓeɗo koko ɓe fokkintin ɗo yaltoyta on fondi on waɗata élection on fondi on jooɗoto hoore amen ko menen andinta on ɗon wondema ɗum gasata mi yaltata innaka yaltu sunna pineri mi wiyali sakko lawol wonu ka suudu ma ta yaltu holla senerde goɗɗo no woodi wowlanoma goɗɗum waɗa discipline holla innaɗa ko ɗum waɗi somi jonni en taari kam mi yewti en kon ɗum annabi Moussa wi'a non yalti yimɓe ma ɓen jemma seppe son hewtoyi nokku ko min mi waɗoya e goɗɗum hande ɗo fiya wonu ka suuduma hara a yaltari ɗo innaka ƴettu finkari innaka ƴettu weduru innaka fewnu taw ka mamadi yahanamo ko inna wonu ka suuduma ta yaltu ta huɓɓi motoru ma ta uddito boutique ma ta huɓɓi otowal ma wonu ka suudu darde leydi ndin ko ɗum ɗon wiyaɗa senerde naɓanima message hollugol ma koko wowlaɗo min tefata tola kone wonde ɗo ko forowol banano woni waɗude koye samakala woni koye soobe woni imo mari yimɓe min tefata on prend nos dispositions on coupe l'internet on coupe tout ɗowle taw en hewtali 31 décembre hiɗen heddori taw jonte ɗiɗi ɗo en hewtu 31 décembre ɓe expérimenti goɗɗum kono kamɓe kadi ɓe expérimenti goɗɗum ɓe andi ɗo le 30 sa coupi internet a coupi téléphone ari a militarise quartier ji ɗin fof 31 décembre hewtay jangwalo tallo le 1er janvier nangue fuɗirata ngue wowiri ɗon la vie continue transition on o glisse lanni on passe à autre chose sennu kala yalti jooɗi wowliɗa e nder chaine men immina militaire ɓe amen ɓen ko ɓen min mari min ala pinka min ala communication zéro an yiɗa piiridude e goɗɗo hemo jiɓi kon ɗum woni moyenji maɗa ɗin a presque un mois ara jooɗoɗa wiya ala moyenji fus sina yimɓe ɓen ɓe yimɓe yaltuɓe pendant 11 ans 15 ans 16 ans an yiɗa yaltinde toujours la même méthode kon si ɓe fankino c'était mieux joni noon CNRD i sait on ɗo rewrata andama ko ɗum ɗo e wolino ɗo fi gouvernement qui peine à avoir lieu parce que tout simplement il veut pas mi halta ɗon molna ñaaka pay gonga on andon si ko ɓen ɗon habborɗo on andon wondema ƴette disposition on maɗi walline fes ɓuttine yimɓe ɓuttina jokken goɗɗum ngo accen CNRD laamo 50 ans maɓɓe on yo CNRD laamo vive CNRD vive le CNRD gibi hande ɗo vive CNRD d'accord ɓuttine leydi aduna on continue yimɓe ɓe ñaama wonɓe wujjude wujja wonɓe dolude doola ɗi dawaɗi ɗo ɗi bareɗi ɗi jakkaɗi ɗo jooɗe hoore meɗen d'accord jibi hande ɗo je démissionne purement et simplement yewtugol fi laguine on je démissionne jibi hande ɗo yewtugol fi laguine on parce que fi Guinée jon ça ne va pas lanni gasata wota goto noon an yewtoɗon joni yewten fi Sénégal yewten enen wonɓe ɓen ka yaasi mobilise oɗen daaren kono joni ƴettirten feere goo wonɗo laguine on wota goto addana message wonɗo laguine wota goto yewta ɗon no yen ar ɗon onon kadi noon wonɓe ka jamaniri fi on no hande immade jentiteɗo nanon ko ɓe woni e wadde Guinéen ɓe wonɓe Sierra Leone ɓeɗo tawoɓe ɓe dogi laamo gongu ngu ɓe yehi nokku goo jentiteɓe ɗo ko wona waɗede jentite. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh omo joɓere nene gotoɓe ɗo ara no salminan fof nan ɗo tawi kam e jaam kala inde mum e yettode muɗum aray minen kamen e jaam kamen wontiri ga aray kamin ceerno ibrahima jagite radio moƴoɓere men nden nati salmin oɗon ko Allah sikkire ɗo lam ɗo sinon e jaam aray minen ka tawa ga ko fewndino nini ko nangugol fulɓe ɓe wode tro fuje sarsa inna e natteɓe kawta ɓole ini kam ono yewtude ɗo ko teppere oti lawol ɗum noon ɓe nangi bus ɓe nangi mawɓe men sukaɓe men e sonnaɓe men bandiraɓe men bus ɓe loodi naare wona den 3 kuji fakire ɗon e fownude heewi yande hande dimanche on aɗa peraji no woodi sadakaji dennagoji aɗa ɓe arɓe bloqué abadi rodu ka jonson ɗo ɓe moɓude sarsa jama on enna ɓe naɓa yaka frontiére ɓe liɓa ɗon
ara min be andi on ko fendi kon kamen gada do yalla burta fa bade wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Haray wonde modon kado toujours musidɗo moɗon soma musala musa haray de wondi ɗo musidɗo meɗen go tawaɗo nangano ɓen fiwo programme koko fuɗɗi ɗo yo noon haray kamɓe nanga ɓen tigui ɓe akkitiɓe kono ɓe ara ɓe yittano en ɗo seeɗa kono programme woni haray koto domen. Assalamu alaikum. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ay min Abdurrahman no so nangano bikiro do fi national ID card. National ID card ko lesi mi jogi on be ni wala si ma sota. E to me ka police mi non dem to mara so be adalang photo ID card ron. Be adi den no après même présenter de yi den no. Mi lan mi ko sendil min be ko lo voti premier fo voti deuxième fo mo be igale sendil. Après on to be libéré mi ala di besan jale go besan jale ndike be priade be na wala on akiti. Ko kana mo joga ke dun don be woni na ko to be na besan jale ko no ma jogi kay ni no problème. Ok, haray toujours problème wala haray kono wona programme on fejiri. Ko mone wadde ekuton ɗum ɗo ko woni wadde ɗo ko fap mi yaltino mi worani non wonde maɓɓe nangaɓe ɗo lewna ɓe inna ɓe yaltini o fiyo guinéen kañum kadi soñje ka wona ton par ce que ɓe huuli wota taw hiɓe ndaarode frontiére ji ɗin ɗon ka tawata ɓe tañjini yimɓe immoto arana ɓe ko ma ɓe soñja ɓen par ce que si guinéen ɓe jonnama ka hilno Sierra Leone ton ɓe seyino manipilgol président on ɗo ɓe ndaari ɓe tawi président o ƴetti distance je maɓɓe andi ko ɓe miiji ko andi ko ɓe faala ko joni noon ko soñjugol ɓe kosina ɓe nder ton fiyo ɓeɗo heɓu ka hilno 31 décembre hewta haray ɓen heeɓi enen ka hilno ɗen enen honno wawirton finude ono wonɓe lagine ɓen andon goɗɗo arata walla on immaki ka walla on hoore mon honno famirton ɗum ɗo miɗan dewri on Allah enen onon o wawata horude suumaye ala arde o wata wonde ka cuuɗi mum e balɗe ɗo mi yeeti ka o manjam ko fino ɓe ittiramo ɓe woni yaltuɓe ɓen manifesti ɗon ɓe yetta hay ko ɓe yaltoto ɓe wola kon CNRD couvri ɓe fiyo kamɓe ɓe yaltu ɓe wola ko ɓe faala kon ɓe hilninayi ɓe itta mo wona oye ɓe wadde golle maɓɓe ɗen zere kore ko jello itta en yiiɗo ka Paul Moussa wonno ɗon ka OGP ɗon o kondana ha gasa ɓe réhabilitimo ɓe jonnimo kañum kadi golle manjan ɗo yiɓe wawi mo ittude hande ɗo wona ɗo jonte seeɗa tum ɓe ittamo kañum kadi ɓe naɓitoyamo nokkugol diversion ɓurali o ɗo seede on ko ɓe tawtunoɓe ɓe enseignant contractuel ɓe yaltuɓe hande ɗo ɓe wiwɗen wota on yew e golle wota on yaltu janno wota on accu CNRD manipula ɓe nanali ko holanoɗen ɓen ko won tun hande ɓe yalti ɗo ɓe dolama ɓe barminama ɓe naɓama ɓe sokama ene onon iɗon sikka ko peño wonɗo wadde ene ɗon sikka nde meɗe yeeto on waɗi ɗum ɗo ɗon sikka na computal men woni waɗirde ɗon sikka min ari woni min hotto min yeeto on ko ɗum ɗo wona waɗede a wino seede on CNRD falaka goto yalta manifeste mo tawata ina kamɓe immin mo yalta donc ana e tagi wota goto commento ko woni wadde kon ka OGP yoɓe gero hakkudeji maɓɓe ɗon si ɓe faalaɓe waynira e nder ɗon si ɓe faalaɓe sokkidira ko ɓe faalaɓe waɗu tum ko demande départ pure et simple CNRD en landaki ɗiɗi en landaki tati ɗum ɗo noon fiyo waw latade ko jamma fof immoto si ɗon jooɗi habbiɗo leader politique yo immo hikkano yeeso ɓe fof ɓe démissionni mo kala eno mari ko hirni hande ɗo mo kala le seul dariɗo fewn ɗo ko Aliou Ba le seul voilà pourquoi c'est wallitoto hande ɗo yo fof immo wallito Aliou Ba je le dis je réitère encore une fois ɗo ko option ji ɗiɗi jogi ɗen suɓoɗen jooɗagol teɗɗen fanken budde CNRD paata e hoore men waɗa ko faala ɓe pooco pacannoɓe waɗa kala ko ɓe faala hoore meɗen jaɓen ɗum ɗo no woɓɓe go jaɓirno laamu seeku immoɗen à l'intérieur à l'extérieur en fof dartoɗen voilà pourquoi frappons Sénégal décidi le 29 mois de décembre ɗo en waɗa mobilisation on mobilisation mo wonɗen e wadde ɗum ko fi findingol ɓerɗe jamma wonɓe ɓen à l'extérieur par ce que wonɓe ɓen kan à l'intérieur kamɓe ɓe maayi ɓe wallini ɓerde maɓɓe ɓe jaɓi situation maɓɓe on gasi en jaɓi kamɓe wonɓe toon ɓen ɓe jaɓu situation maɓɓe ɓe jaɓi alhaali maɓɓe on kono en wawata wonde waɗede weeya ka jananiri enen kadi wayi naneɗo ka ɓeɗo wona landede kaydi e leydi Sierra Leone dakko ɗon Conakry kat goɗɗo nangama par ce que goɗɗo go kañum nangimo ma ɗon piyankoɗo mi piye koɗo ko tana hoɓɓe joni noon ɓeɗo woluɓe ɗo Sierra Leone ko tawɓe ino mari licence ko ɗum woni permis hiɓe mari kañum kadi permis go kañum kadi kaydi maɓɓe fi wonugol Sierra Leone tawɓe woɓɓe maɓɓe ko votuɓe Sierra Leone ɗon ko ɓeɗo ɓay tumɓe wowli pulal hino anda ko fulɓe ni alors que Sierra Leone no mari fulɓe ko ɓeɗo nanga naɓa commissariat an ko honde tuma ɗum an daɗata an ko honto teddata an ko honto innete ko a neɗɗo si lagine ɓe wawali immade ka jananiri kadi ka sikkuɗa ɗon a daɗi ɗon kadi ala daɗude enen kono wawirten famude koko mi woni e yewde ɗo fimu ko ma immoɗen wakkilo ɗen kono wawirton famude ɗum ono enen ɗon sikka minen tum men gaynayi ka ɗon sikka ka haala men ɗo tum gaynayi mi wowlanimo mi fillito kañum kadi ɓe wonɓe wiide ɗo no habbi 31 décembre waɗugol goɗɗum 31 décembre hewta yimɓe immo yaha amoya premier naata yimɓe immo yaha place waɗa ko waɗata kon fof ñallal ngal feƴƴira comme si de rien n'était à partir d'aujourd'hui si ɗon faala onon lagine ton imme si ɗon faala wota on immo wakkilani hoore mon hannde kadi wota gooto dow immo ɗo yaltugol innay no wullitade
ay tum on jabi onon wonde mako ma yalto nyama yon tanke téléphone mon no feƴƴude client jo nodda tela jon inna bagiji andi ko noni o yaltay o yaha tanke suuder jo téléphone mon no feƴƴude client jo nodda inna do mari ko suudete o yaltay tanke motor da nande hito ka yaasi inna jaka bay tum yaltali kali kanyo no wadde muudi do ya immo sakko eda on don inna yilto ka suudu non yiltori non ko ya immo tawto ya wondo ka yaasi on ankadi boykota ngal nyalla o sofer jo do tanke mo nande hito sonori auto wal ka yaasi kanko kadi o hubbina auto makko o yalta si on imman ta ko hore mon dum do modi wallinen jaɓe wondema ɓeɗo ay tun kamɓe ɓe famina ni on ɓe mari doole ɓe famina ni on ɓe maîtrise situation alhaali on hande holli on ɓe maîtrise situation alhaali on holli on ɓe wona seren alhaali on holli on ɓe ala soutien he ko Macron to woni e wallitade ɓeɗo par ce que Macron yaali goɗɗo no immi Macron kañum kadi ko gendarme ɓe makko ɓen ko sooyiɓe makko ɓen hewɓe ɓen ko ɓeɗo formi o ko ɓeɗo inni ɓay tun e yaali goɗɗo go sellu o mon ɗon e yiide ɗo o jogaki contrôle situation sur le plan international mi yatta mi degena ɗum ɗon fisanano o wi'i o jogaki pinka o jogaki mbuuɗi na ko mi yaltunomi o ari o fillitiɗo joni non goɗɗo inima jogaki pinka jogaki mbuuɗi o yiɗa habboy o ya innu koɗo habbotoɗo aw yalta o innama kon ɗum ko alaje selu yalta wiya on gonɗum yon immo yaw goɗɗo gonɗum ko ɗum habbi ɗon min ni omo jogi o heeɓi sénégal o immika o yeehi o fattoyka kañum kadi Côte d'Ivoire koɗo habbi ɗon yo artu réglana on probléme on mi faala hen famutirɗo moƴƴa an non komi woni yaltude me wolanam ɗo ko ɗum ɗo woni solution on ko ɗum ɗo waweten gaynidirde e sénégal kala jooɗiɗo habbi hande ɗo yo taw ko parti politique à part modèle yo immo dartanoma goɗɗum padre ko pinka woni addude ɗum ɗon noon mi yeeti kama ɗin pinkaje kadi si ayi ɓen arɓe waɗi on kudeta ko ɓen ɗon kañum kadi immoto waɗa ko faala kon ko ya dogu ka rewɓe ɓe reeduɓe ɓen immo dogu ɓiɓe ɓe yaha ka reeduɓe ɓen hewta tum ɓen ɗon kadi firto mi yewtama ɗum ɗo moƴƴanana ngal pulalam si a nanali ngal ɗo mi yewtama kañum kadi fama si on falaka imanade hoore mum walline